fa anditi hunde kala amuyi so yimɓe andi an holliti yimɓe bindi ha komi ha forama bindi birini ngala tangere kala joman fa banni ande gilla keñene faye hande am o tiri fu e ande an andini ando kala an andini lalle kale an wawlini pooli ngowli ana wayi ɗum enali an waɗi weli jumri kala ya allahul ghuyubi ya satara la uyubi an andini fayi e buubi inde nden noddirite kala an tagi an wurni liɗɗi andinɗa ɗum maraɗi e ndere maja yo duumo riiɗi sennude jomo tangere kala an dali wasoji jerende an waɗi dabaji gende an reediɗi fu e giɗaɗe e ɗinde uma ñande kala an tagi an wiyorewe an yiɗi an yiriwi ɓure lamɗo mi weerima ɓure an hokkori keɓɗo kala allifni ya alimu irhamni ya rahimu hisini yo ilwahimu inda ngala kulle kala basirni ya basiru akhbirni ya khabiru nawwirni ya muniru nuruni ngala kode kala sawibni ya sawabu hukumuji e nder khidabu kal dala maɗa e jawabu fami jaabo lamdi kala ana wawi no neɗɗo male ammu yata duuso sale mi waradi ɗum faami tole handam fami anda kala an wawi no ɓerle anda fa andal mayre ɓenda ngala wafa kala muyɗo winda ngala hawra e gonga kala ana andila neɗɗo bila wasidu hawra ali wala aɗa gundo ɓerende jala an weli ɓuri belɗo kala aɗa wawra e ɓerende fa nde laato o e nde zuluwa fa aɗa meennora ɓerende fa nde waña meedde ko haaɗi kala an sapimildati an muñiminana huti jomama an humpiti miilo ye golleji kala haybuya an nun jittitta an yede an yellititta joman wallan mi hewta gonga mi sela fewre kala an yiɗi an yellete an weredi e ƴellete ko taguɗa ko fuu no foti ananda yene hunde kala an tagi fu an mari an ɓuri ɗum fo ngari an laami duumori kiɓɓala nemaji kala allahu yo indema nde indiriɗa zati ma nde andilɗa yimɓe ma so ana kewtira barake kala aɗa yiireye koyɗi aɗa halde ye ɗoyiɗi konnguli pamniɗi belɗi bemuɗi yoga ande kala o geɗuno yirwilama dunke ƴemmunu jeɗama kewɗomo kala fayidinama fahalaka ko wasi kala miɗo waɗa geɗu o misalu faame e gayari jaalu mi fammina kala joom su'alu cuŋilireɗo e faamu kala duulala jippima toɓi waabili waylima heeƴi nawɓe e waadiji keɓi kemni podanaɗo kala dillera dilli e ladde faaɗuɓe pamri ndelande ɗomɗuɓe ceyorima yarade ceeriya ɗom kaaji kala wonɗuɓe nootima ngari tawtuɓe beehaɓe jari ɗomɗuɓe woldaɓe mberi berrama e nema kala hayɓeede jurmini golluɗo fu ɓe mbiya feni mayruɗo ni ka boni hawrali e gonga kala homo majji so woroti gonga waɗi kam tana andi gonga
gonga yangedu tagudo gonga doko wamo muyi kala min noddi ona wala min no torima bala gila bilndo la furu wala ahara jom bindi kala gila damangal tagaka lo falamunu fesimaak yo gadude ne me noraka sako me nora goto kala yo gamedi sukkitima yo ga haari wempijima yo ga jolti keftinama ka tule darajaji kala moƴƴere fu ndene heɓa ndene fi o fu heɓa bele ko fu ndene suɓa nden seeri e bonɗo kala yewelde dokke lamɗo jettenne maji lamɗo ɗal den sabi jomiraɗo gahinguye konnagu kala mi ñaagi ka o taɗɗo kala nasuruye gaño allah kala mi gonɗina joom gonga kala mi seera e joom fewre kala ibilisu mo molorimi bile qur'ani lazimi yomi reno e o rajimi marasiye kayduji kala yomi yiru gidam giyana fa ɓeydana kam bayana mo hingaro aadi e amana ahamada aradiɗo kala mi horomori arabo o muhammadu giɗo allah o dentiɗo e allah o dehenaɗo e sarri kala yomo laatano yene hijabu famo newnana ene hisabu yomo laatano ene sababu omtala nemaji kala amina ye o du'au yomo hawru e sasawaw ƴen fuu coroden e liwa'u wurungala de seje kala miɗo juula e dawlulaɗo curono wala ene cuɓaɗo keɓɓi hingala jomiraɗo kino wala torra kala muhammadu yadala wafa walla milan wafa mi ƴefti yiɗi maɗa fa mi famdi e yoga yimɓe kala jaabe mbala julɓe ngalu noddaɗo mo zammilu ɓuro fuu ɓuruɗamalu ɗo mamini keɓinema kala muhammadu allamɗo yiɗi min fu e mamini coɗi ko jomma wañi fo a haɗi kaltanda julɓe kala aha mbimini joppa joote fuu wati min naatu yiite an wañi kala julɗo hute to kawrala wonkiji kala an mbimini joppa ñoore fuu wati min ñaadu hoore an mbimini joppa fewre min pewta e taguɗo kala an mbimini joppa siriku min moolo hasidaku wati min mbayi mbele ko aku ɗo bangala jomnema kala an mbimini joppa mangu min moolo yidde kongu kala mumini fuu yo jongu fimune joom tangere kala an mbi wati julɓe kaɓa ɗum nafata fayi e koɓa pene jata fayi e kiɓa ɗo ma eɗo joom gonga kala an mbi min joppare min dalafa allah dare lurruɓe fuu fasare sate yen tonjo kala an mbi wati julɓe toña jukkugo ɗum kana gaña an mbi wati julɓe oña ko gaɗɗa e sariyaji kala an wancini min berella mbiɗa ana metta allah ha ko kala julɗo hula ko amada haɗi yimɓe kala muhammadu ya moy ngaro an haɗi min yarade doro ha ko wati julɓe muro kongolo ɓurunaɗo kala yaha cuwo walla yiɓe an haɗi min ñamde jiiɓe an wi ɗum furu yo haybe e bangala juuloɓe kala an mbi wati hollodire an mbi wati aybodire an mbi wati sirodire an faddi sarri kala an haɗi kala pankari ɗum fu e qur'an wari muhammadu min tañori
an sawrata nyawdo kala sabi fu say beren le sela e lamdo so joomiire golla muhammadu sawram mi sella mi seeraje kala koji kala muhammadu amin toli an gondala munu weli muhammadu amin jeli jiidala munu nyande kala muhammadu amin dewi jikeji e ma fami muhammadu amin tawi ɓuri hedde e taguɗo kala muhammadu an orosina an jomunu widana muhammadu an gondina ɗo ma heɓi jomo gonga kala muhammadu an wuwiɗati an nodda an biti muhammadu an humpiti ko woni kumpa e tangere kala muhammadu an lamɗo neli bele ko o fuɗum weli muhammadu an lamɗo hali ana handi julɗo kala muhammadu an warati ali ñaako o fuwi jaɓali muhammadu an lamɗo walli faltude palinoɗo kala muhammadu an waddi dewe an mbaɗi wi lamɗo rewe muhammadu an laaɓi dewe an ɓuri dewo allah kala muhammadu an waddi njuulu faamini keɓi hen malu muhammadu ya afdalu andi min taguɗo kala muhammadu an nomti makka malfala funde ne fiɗaka muhammadu an waddi korka pawɗa juulowo kala muhammadu ono mayaka wayno sifama yawaka muhammadu an waddi zakka pawɗa jottinɗo kala muhammadu jommuji saji ngal gollirita baraji muhammadu an waddi hijji pawɗa baworoɗo kala muhammadu an namri kure an mbi kala bonɗo ware muhammadu an laamni gure an gunda taguɗo kala yaha nuru ɗingala biladi an leeɓi e ndere jihaadi muhammadu an arani aadi an ɓuri nangowo kala an leeɓi e fembere an nittata wembere a taw dunuya hejjere an unciti paale kala muhammadu an yiriwi ɓure an sanki moƴƴere muhammadu an jolti kore an jaɓi kemnoɗo kala muhammadu jommiɓe baafe ya sotta mine kufe muhammadu soyinammi dofe an tan bakkilmi kala muhammadu om tan miyima fami laato bamloma muhammadu yomi henne ma to kawrala wonkiji kala muhammadu yamiranmi serwa mi yalta e yimbammi ferwa muhammadu om tan mi yirwa fami yima ñande kala muhammadu ya om tanam suudam ndu yaynanam yobbulolom a laytanam mi laaɓa je torraji kala muhammadu timtogal am muhammadu tugaru am muhammadu yalana am ka kisiranmi e maaje kala anno ka deftere amin gadi safere gila ɗo fa allah dare amin gadi hunde kala ƴen fu juulanere woroɓe e dowrowo dow annabaɓe cuttaɗo e ndere sumaɓe aradiɗo kala yo jomama yettinde rawda yomo faabam faami ɓeyda yo jomama yiri winde fayda nde wanjaƴe juulowo kala amin allah jaabu allah nanni aljanna inni bidtil hamdi lillahi dil majdi min ayna mabudi qul la illallah azkurullahi yumsiku samai wa yanzilu min alamai man huwa illallah azadu fil hayati min qabilil mamat wala takunu zawati shay'un illallah lahu wal qabla sayai ya man la banai man yakzifu balawai anna illallah laqad antal mawjudu ma'rufun jawad
وهاب العباد ملكه والله لمن الملك اليوم وقدرة بعد اليوم من وخلق القوم أحد إلا الله ليس ذو مكان كون الأكوان ويبقى بعد الكون من ذا إلا الله لرب الرحيم يا من لا ينام أين الرحيم في القبر إلا الله لقد أنت السلام دعوتك يا نايم حي يا قيوم لا هو إلا الله هو ملك القديم ذو الفضل العظيم يا مهي العظام لا إله إلا الله هو ملك القديم ذو الفضل العظيم يا مهي العظام لا إله إلا الله هب لنا يا ربنا حسن الخاتمين أين من ينصرنا إلا أنت الله هاد المهدلين فجعلنا الذين كانوا صديقين آمين يا الله محمد ذو العذاب معز في العرب وارحمه يا ربي آمين يا الله صاحب الآيات وكذا الساليات زد عنه سلامات آمين يا الله أيضا والسلام لسيد الأنام تغمد النعيم آمين يا الله أيضا والسلام لسيد الأنام تغمد النعيم آمين يا الله آمين الله جاب الله نان الجنة الهرمن الله الله لام يا فرق سبين الله الله أواب عبين درما جدال الإنجلتني أصاب عزين در الليدي توكني أواني بمبفني بنجاجي أجند جودا وفلني بجوبي يسود حقيقة حقا لنغانديني كبير وغاين كل لاندو ndebi gawlo ahmada mo jokki biyangol gaado ore mun weli mo jimrin laado hagiga o ala mun weli mo baadini mun jolta yo berende mun jali yo dunu pay min nyaagi fadma zati min jali min nyaagi ma jomam walla kam ayimde ahmada mi laatoji ma wanu laaɗo fami sen ayimɓe am mi sen nan malaika yen e faamoɓe miilo am fa ginnaji jiɗɗinu laaɗo kala janga jimɗi am ragibula oti dunu binda cowa ɗum e talakiyam kaji seede ene oreɓe hoolaɓe ahmada ɓe ndewa kamɓe gurdam mamme ɓele mbilde siru am ko laati yo sirramayel ko nantilmi yimɓe am faɗuno jolta dampe jam faɗuno yana zambu am faɗuno lawja ɓernde amam faɗuno lamna ɗemgalam mi wona sirri yankenu laaɗo cifotono ahmada mi sibalulaɗama gonga ma yimɓe paamoya mi daratomi e dodande fa annanɗo kala huya fa giɗo lamɗo kala beeraɗo ɓurnaɗo fa woya fa soobo e yidde mo sanne fa garaɗa anniya mi wona bala mo tondi nulaɗo batta muhammada ma jara sayi dala kawnayni fantan mi sunglito
fannunu ɗo fa haggillam mi singira mi jallito e nder siiru makko mo siiwa nder nderi ambuto tawe yimɓe ama kattaki kama ndere ko ngajoto mi ɗiftan mi gata mi gala jango o ngaji yahamada famɓe naɗo gaɗa makko fuu wonko ɓangini fa yoga walli fima famba fili fandeji ballini fande mi ndewni sulnalulaɗo dinaji munu canni woni heneji mamɓe nulaɗo fa garadi ayyini nafi ɗum fa nafi kala ɗo fuu yetti yahamada fa bana e badamasi mimulde famade fa ibnul muhayyabiyo mo jaare ɓe ñammini witriyati yetti gaɓɗo hamsiyu garadini kono no busiriyu huyino wafini ko faydini adiɓe gonga adima kama yimde ahmada fa jombawde o faabam famil ɗumi ñammita mi awaɗum leydi milam fabil ndam mi joybita wallaw andalamo heewali wagu fuuji am pota mi jaarolu laadama ama jibirila wandata e muɗum biyangol lamɗo bi'eteno ahmada mo jibirila jipanina yo o joomi munu yiɗi mo baɗin e muɗum mofti nuruji jeeɗiɗi faana yahayana ye majji abadana yo hemmoɗi fa qur'ana fuu nder e majji jippi yo yem fuɗi wala fuu ko fofata ga ko fondaye ahmada nulaɗam yari joltama nurul nubuwata nulaɗam yari joltama nurul risalata nulaɗam yari joltama ilmul haqiqata nulaɗam yari jolatama nder adam yiyata sirajum monerono sirru lamɗo yo ahmada kasa nurulaangi ɓurulaɗo faydori mo jaralama nurulu gabdi basidi mo yiribiri faɗi jaɗɗi zatil musudafa lamri yawwiri so anawma annoraji abadan mo dumori jaro woɗol lamɗo haqiqa haqqan yo ahmada nulaɓe nulama fa kewi hono gaɓɗo furuwala kasanla defte jippi kennalɗo furugana furuwala ila ala bara woni bawɗo balla goɗɗo fuwala ngare en jokkire nde wallahi dewɗanulaɗo ma ewtu yanatino fakala zambo mono ma yaafe fa ɓerende munu seno fakala aju mono ma humto fa ngaraɗa ayino fa guiɗol amɗo wabtuɗo fuu yo nema ewtuno abada heresata guiɗo lamɗo gonɗinɗo ahmada fakala jinda rewdanulaɗo wara fama o sifa humosi ina ñammude anni yo tinni to tefa yinade e yiddemo hendu bempeƴƴa mun mbifa fa ndere ɓere ndemul nana hayita ndere tera musudafa nde yoolo nde sulliño rasugullaji ahmada mi ñaagima joomam newnanama hewde ngala ɓural walaw mi heɓali yinade yomi yarane hen koral mi heɓa sembe gonga mi fiira ibilisu ngel peral mi duña ɗum fa palto kamme yoltade moygaral jokollaku annabiyamme biyeteɗo ahmada fa jamu kammu o jaɓu wilda indanme o malu mi laato tajiri beɓe ama kewa o ngalu mi wona poccitiɗo e gonga biraɗo mursalu
mongedu lamdo kimo awwala la gabla awwalu nane arado annabiyamme yemfu yo ahmada burala gabdo ngala ko bangu ngala gilla ferevere gila dome kala cotak gila sama hejere gila hunde kala gollak sako seeda fecere fandena muldawa fewna sobanna buta bure endere sirro noro lage mena andi ahmada to larawayito wankiji kalan lenti andina burala gabno ngala kumgal wala bu ko nandina de o nuru yitayma ko yarana fa nurudina wala gebe gebe lelna so yarana ka sena taga njawi ta njamiraka nyambinde ahmada dindumi mandara sama edi melliti nura endara jarade jeydan yo fayadi jawta edi nura di kultali jukku gondel di kaja ka kausara ali munde muyno faadi anda yo faadira mo jabiri munafaqi fufa fi suri ahmada fajambudu dalafumi falando kalawli fayonki jidi furukalji fanda citi njali da cuuda fa cultandegi gadol leydi gapili fagila nyandelen fa hande furukanko min toli midal towni reto wala tolibe muhammada sakal ngal di allah damuno tele sudunulan sakomo laamu mudunu towi fa nando kala wala mo wiyani be yalla mi laatano kito awwala tagudo en so yamwini embe njaabi fubbe fu bala na amanta antallahi arad indo ahmada na amanta antallahi arad indo ahmada so mi wadi bawda calida abadal mo ronkata mo fuɗɗalirata laamu muɗunu hiddata fakala laamu furulu balam e am laamu waratata mi wara on mi waratira on wala goto mankata kule kam jiɗe giɗo am jaɓono gawlu ahmada kule kam jiɗe giɗo am jaɓono gawlu ahmada fakala mo jondel nadi nga weli ɗum fa gondini ɓe paamali ɓeedu lamditi naltina nani gadara nalde ndeno lamɗo feccide ɓurdini ɓurala jaadi lallam ngal wala furu mo jingani wala fu mo jommene tooñi hadi rewde ahmada fakala bonɗo fu nana ɓangi wañi gonga yankiri tilasi tan wana welika yo karamɓe jaabori fagila ñandendana fa handenana tamɓe keddori taga ngel selluri e lamɗo wasimo fatori fanima gonga fala jondiri ye gonɗimɓe ahmada adiɓe so ñaami lamɗo ɓe kefti hena ɓure hañiɓe so gondini gonga ɓe mofti moƴƴere fagila ñanden en faanle fayimmite e derre mbañani ɓe waali calali milaali murtere jari gonga jarrima lamɗo jarrino ahmada nde salinoɓe ɓe jiina koɓe jamɓe ɓeydori ɓe min si ko soɓɓitoriɓe ndena kaasi dikiri fa jomu kammu o taginimre yaraniɓe fa ɓe jari e nderanimre nde mo tagi hena jahima fa joltori huni janggona huɓɓir huɗaɓe muhammada yondene tangrale feca fa kala julɓe jiribiri jawabu yaɗowtanagol ilahi ɓe paydori somunu kala yoɓagimanu hagge ko jabori bonno kali kaliji miside miraju ngarrori miɗen jettadi lemaji
min jayramada fayoga emdi ana dowal mawaka nubuwata fayoga emti ana ngam sawgu mudu risalata fayoga emti ana waliya ku hokkama hikumata fayoga wanti mumini en wala furumo toñata fayoga emti an islamu ana inda ahmada murala bangu ngala gafu gila nyanda daleba yondal nema kala fecha endara julube dunu yada yondal na bondo kala werra fa kala lo bonden suba yondal na jobu me yarra ko nyaga yondal na jama jabe yimbe am fande yarrade ahmada nana nuru ahmada o yo hena julbe kala cori wana julbe be tan ko yo hena baldo du muri mo jiida gadunu yafu so andali fesi yari yo dunu famni en dabareji duna jum tori wala bu ko yawi yarali anora ahmada so yarana gata gata gabaisa ko tabitira endara ni betati anawuri ananyama tono yara fadunu hibba jema ilabbi yarane kasene wara edunu ya fal tafawura famawna yankira wala baydo barake nulado fay banjo ahmada tagangale sawarati nulado kala bonnu mojjare walaw jangidu fa anditi hunde kala amoyi so ille andi an holliti yimɓe bindi ha komi ha forama bindi birini ngala tangere kala joman babanni ande gilla keñene faaya hande ammo tiri fu e ande an andini anno kala an andini ladde kaale an wawlini pooli ngowli ana waayi ɗum